Eɗen njaɓi kay tuubakooɓe mbayli laamuuji men. Eɗen njaɓi kay tuubakooɓe mbayli en. Kono gooto kala yiyata ɗo tuubaako wayli ɗum ɗo. Kono so en nduttiima e laamuuji meɗen kam, ɗum koko fuŋŋini. Hanki laaminoo en e nder leyɗeele meɗen ɗe njooɗinoɗen ɗe, ko almaami en, arɗooji, satigeeɓe, jaagaraaf. Gooto kala ene anndunoo feccere leydi muɗum ɗo haaɗdi e feccere leydi goɗɗon. Gooto kala ene anndi kalifaano muɗum ɗo haaɗi e nder gollal muɗum taw felɓondiraani e goɗɗo on. Hannde noon, caggal ndiimaandi tuubakooɓe, en ndoni e maɓɓe sifaa laamu ngu nganndanɗaa ko maa yahane janngiroyee, ronetaake. Ko maa janngee tan. Ɗum ko ronetaake ko noon, ko maa janngee, janngee so ɗiggi ɗiggaani, nde wonnoo kadi janngaa ko e ganndal gonngal, ɗemngal jananal. Ara wiyee ene wattee e sifaaji meɗen, caɗeele goɗɗe njibinee heen, sabu ñaawirɗe ɗe, sabu ngardiigu ngu, gooto kala ina footta ko ngannduɗaa, so yiɗi famminde yimɓe ɓe, heen saaji ko maa wayle wiijooji mumen. E nder ɗum ɗoon noon, pelɓondirɗo ɗon waɗa haa e keeri leydi ɗi hanki ɗi taƴiranoo ni, ɗi taƴta, mbahlita, ngadda e sifaa goɗɗo, nganndanɗaa, ngadda luure. Ɗeen luure ne kadi waɗa ñaawirɗe cafrirɗe muɗum.